chawtuɗo nde torrete ko a catuɗo yiide kam anda laafuɗo nden bo nde anda dispuɗo nde sulhata ko laamiɗo nde accata ko maccuɗo nde hisnata ko jeejuɗo nde anda hande a jettuɗo nde yiyata hande a jurumɗo kalimaji yiidemi janguɗo bonni yiidemi kabtuɗo wellugo yiidemi anduɗo mi wiyete minno mi kajuɗo amma mi laɓɓe mi kalluɗo mi laari anndo a moyuɗo nden bo a latti a deɓɓuɗo a laatake debbo sirwuɗo darajo gorko a anduɗo wawugo yiide a nanduɗo ngam a debbo ƴabbuɗo anndo a debbo pottuɗo mi tawi a debbo pertuɗo mi faami a debbo